soko seeɗata mo jehen sen jehi lorɗa ha ɓanduma laaɓa. Le gars il a des sentiments pour moi. mi darama parfois honto tolliɗa ya so woni kadi eɗen mbawi hokkude de chance min je suis prête pour le saisir sincèrement. suba fof wiyata holko jiɗɗa mi defanma bottare holko jiɗɗa mi defama hirande coñcima so laaɓi ko min haalama no heewi suuduma so laaɓi ko min aca ummu geltagal lo ummu jogora yaltude rewɗo ngara saɗa yaha géria jaltina ummu no ummu yaltat ummu komin kaldi ko ayano ñana jaltami nde mais ɗum ɗon ça n'a rien à voir. o jooɗi ke lebbi ase wayi tu aɗa haalnami raboji ittuɗum e hakkille ma ko min waɗma ɗum no mbaɗen jejjit ko heeɓi kam fof koye lorade ummi fadde ko ɗum woni ko mbaɗami wala famani kalamami ko. ça se voit maintenant que tu es faible tu n'es pas responsable. no lootirinomi ni jaltumi noon jaltirmi galle o ha joni mi natta ƴewde wiɗuma ko baalo emo walta an woni arrête absa an kalden min kam aɗanto pawmami ɗo woɗɗani de mbaɗa ko mbaɗa ha gayna ara haalna kam ɗum ɗo an noon aɗa jaasi de o accidama e allah kadi e allah ɗanaki de ɗanaki neɗɗo kala ko mbaɗɗa ma artu kala ko tongu dasi ma artu hay teppere jomum absa est ce que a poussa milan nawɗo ha boy non hakkude men jawani jeliyande suudu pour me ɗum ɗo jindu gonnu rendu an ko ɗum tan mbawɗa wadde inventé des détails et des histoires anandi ko cohlumi mbimi ya hokkam danam femme ansa woni no ɗo wonani yamani ɗo hokkam danam tan fini ham loyni ham wayanta an ko woni an hokkam kon golam memani yani no fe ko jiɗɗami hande ko kilam halo haɓi motonma me benende me patma bene kalma e ben darma caggalma e be pewja yakarma do yewi